e ko non tigi bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Saktire men Dakar FM mo 94.9 min calmini on goto kala inde muɗum e yettode mum sikkalaɗo goɗon wadde kala e saaha yewtere men andu hoorema hande kadi yilli ko jinnaɗo men mo ganduɗa ko Baba Coly Ka ɗo e legal men Sifaw mo ganduɗa yewtere mum foof ko Alhaji Mamadou Seydou e sabam e golle muɗum ha joni kadi en gartat e makko kanko Baba Coly Ka yewtidde e makko hunde e ceerno Alhaji Mamadou Seydou mo artan ha hunde kadi mo ganduɗa ko biyeteɗo ceerno Gadja ɓeɗo foof ko ɓe humpiti gurdam hakkude e ceerno kanko Baba Coly Ka mo artan hen so Allahu lamɗo jaaɓi. Baba Coly bisimilla kala to mbawɗa nayorade el ko julɓe naftorto e ɓuure ceerno Mamadou Seydou eɓe wadduno e sabam bisimilla maɗa. Assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatu. Mi salminima mi juurima on wiye Dakar FM ɓe fof mi juurima julɓe sunniyankoɓe e tijaniyankoɓe fof mi juurima Mouhammad Siradio Ahmad Tidiani Ba e ceerno Ibnu Oumar ɓe ñaagoɓe duwaw kadi mbiɗa tuubani Allah mbiɗa ñaagoɓe yaafuya Allah wela nelaɗo Allah wela Cheikh Ahmad Tidiane Allah watta hen mabɓe e barke salatul fatiha. Alhamdulillah Alhaji Amadou wi tan mami haala hen seeɗa min wona haaliyanke mo jalɗon tan jaafoɗon mi tuubande Allah kadi tuubande Allah no tuuban ɗon e ñaaga ɗon yaafoya ko suuɗi ko feeñi yo affaire Belal Thiam o joni noon o wiyomo yiɗi ɗanna o suddiɓe fof Allah waɗi koɓe horiɓe o noddi koreji makko ɗi o wiiɓe so tawi Allah waɗi Allah hokkiɓe saago mabɓe so jibini gorko kamɓe ɗiɗi fof jibini wara wi Mouhammad Siraji no wi tawi ko rewɓe mo yiɓe nen Dieynaba mi mbiyano ɗum ɓe mbiyami jeno wona komi jogui hen ñawre mi waɗat fofo goɗɗo watta hen min waɗat indam waɗat fofo o wi Allah waɗi o ɗanni o ari Dakar on fayde ceerno wimo yo o ɗanno so ceerno wimo kadi oto ɗanno yo jooɗo o heeɗo yamiro Allah nen yamiro Cheikh Tidiane yamiro ceerno o wi Allah waɗi suddiɓe kefti o dañi gorko o dañi debbo o wiya ganduɗa hoorema nen Dieynaba o wiya Mouhammad Siraji o wiya ceerno omo haalana ɗum ceerno o wiya ceerno hamme o wiyami naam o wiya anne gasiri noon ɓe ɗiɗo fof ɓe jibina waɗa mbiya Mouhammad Siraji Omar o jibina rewɓe mbiyamo nen Dieynaba o wi ko andi tan guirgule mi maɗa tan min mi yiɗi donc sone moƴƴi mi anda so moƴƴani min kam mi yiɗata o wiya ha ene sellira noon ko guirgol Allah fof ko wonnata fof ko jaam tan wontata o guirgol woy koye welede Allah tan ko jaam tan kono Allah dandi haaloɓe haalde ɓaɗo dañi gorko o dañi debbo koye Allah dandi haaloɓe haalde o wini eyyi alhamdulillahi rabbil alamina yiiɗi yewtude seeɗa tan affaire no wadde kanko ceerno taw hakkude makko e Senghor eyyi toon jinmi ganduɗa hoorema fiilaɗo Allah waɗi to boppuɗo Senghor nelinimo yo ar min fof min goni ɗon min kam mi anda ɗo yahata kono noon min pillanama jahal ngal hedde 4 heures Senghor wi 4 heures ha 4 heures dim yataw ɓe naati paali mo bismi ɗon ceerno omo yiiɗi gollodirde muɗum omo yiiɗi liggodirde muɗum omo yiiɗi ceerno Mouhammad Siraji kanko Senghor ni o wi président république ceerno wi mi nani mi jaaɓi memar yo mbiɗa andi ɓo yaadi ɓe ceerno Ibrahima keɓinaɗo Alhaji Oumar an ko hen e ceerno lobbo ceerno hen wiye Alhaji Ousmane e yo ganduɗa Aliou Boubacry Kane député o ina hen dargo otoji ɗi ko 3 oto hen fof ne waɗi yimɓe 4 walla joyo Allah waɗi noon Senghor kañumne yonni wi joni ceerno Madina Gounass o gara Mar Boubou Madina Gounass min nelini ɗum ne ara hande mona e lawol jiiɗi noon terto ɗum tertugol jongol Senghor noon ko jonta ñande waɗi ko dollake danejo waɗi kufune danejo waɗi kaala danejo e kawisi Allah fof ko comci danejo o waɗi korɗalla makko o ne waɗi kañum wutte danejo kaala danejo e wudere ne fof rangu Allah waɗi mbaɗi assemble ma wono ganduɗa hoore maɗa métre eji 100 métre wi sandamorin fof jaltu mbaɗnoma assemble uddirde damal ngal ha Allah addi ceerno yo ganduɗa faali ceerno ko damal galle makko nangue oto ceerno ha ceerno ari ha to mbaɗata Kossila kabine ɗo jotto Kossila kabine ɗo ganduɗa hoore mawɗo yaade oto ha oto gaari ɗon udditi bafan kanko Senghor o nangodiri e ceerno kadi kamɓe seereɓe ɓe ceerno arde fof jaade makko ceerno Maysoura ceerno Aliou Bara ceerno Abdoulaye
yo ganduɗa hoore maɗa ɓe jooɗi e nder salle alɗirde to mbaɗata koysel kabina ɗo jooɗinoɓe jooɗinoɗo hawri boyiji makko mbaɗi nécessaire ko ñamete ko yarate fof tawa addama fof paari hay hunde heddaki ɓe jooɗi yo ceerno wertanama sajjade mum e tappi oyi ala oyi Senghor wima ala ceerno ɗo mbimama ya jooɗo e sisuji potoje o ala ɗaccam mi jooɗo ɗo ne laaɓi mi waɗi sajjade am nani mi jooɗima o ala ya jooɗo ɗo mbimama ya jooɗo o ala ɗon o wi onon de mbino gam o haalano mbiɗa andi onon mbi kala to koɗɗo maɗa ari te teddinirɗam yo jooɗo onon mbi so rewi ko yo jooɗo ɗon ɓaade ka koɗam min wima ya jooɗo mara ko ɗum poɗɗa wadde o wi mi nani mi jaɓi mi haali a haali gonga o ceerno jooɗe fatoya jooɗe ganduɗa sisuji ɗi jooɗi hen 6 kanko Senghor ne jooɗe leydi huccita e ceerno wi ala umma nden jooɗo e foto jooɗoɗen kuccidira o wi ala ɗo tan yoni ceerno o mbimo ɗo o wiya ƴewon yon leydi ndi fof ndi fotiri Allah suptima e tagore waɗima gardiɗo leydi mbete ɗum wona teddugal ɗum Allah ardine on kadi ko teddugal yo Allah waɗi ganduɗa hoore maɗa o jooɗe seese ɓe kuccidiri ɓe jooɗi ɓe jewti ha hunde juuti yo ñamre nde o memi hen seeɗa o memani o baktan jarameyɗe ɗe heeɓe hen memi hen tan mo gacciri noon wi Senghor wi ceerno o min noddunma ɗo o yaha hande ko min laami leydi ndi hande mbiɗa wawi gaynude hunde foof hakke guirgulam e maɗa yidde liggodirde e maɗa kala ko jiɗɗa mbiɗa wawi waɗandema hande o ñalawma ade Allah ne waɗimi gardiɗo leydi ndi so ɗo e wuuro he ɗo e Dakar walla so Madina Gounass o wi ni ceerno koye kala ko jiɗɗa mbiɗa wawi wadde so Madina Gounass jiɗɗa min liggodoma jiɗɗira min waɗa so tawi ko ɗo e leydi e wuuro he jiɗɗa ko jiɗɗa fof mi waɗanma arti o deƴƴi ceerno deƴƴi o yaha o wi Aboubacar Kane o wi nam o wi mbiɗa yiiɗi haalde somi haali nantanama saɗa suusi nantanama ko kalanmi ko sa andi a suusa min mbiɗa wawi haalande hoore ho nana min nandira mamin nandir o wi mbiɗa suusi o yaade suusi o yaha bisimilla taade suusi ha gassi o wimo o jarama mi weltima ko noddimo garmi ɗo ko o wi neɗɗo noon jogui ko yiɗi jogui ko añi neɗɗo yino jogui ko yiɗi o ne jogui ko añi o wi wiyomi haal ko jinmi kanko noddiyoma ara ɗo mi haal ko jinmi min mi ari ha ɗo o wiyomi haal ko jinmi goto fof ne jogui ko yiɗi jogui ko añi o wi jinmi e makko ara mi tubnamo haalnomi sardi l'islam o fof ha gasa somi yiiɗi lawol tijjani mi hokkamo lawol tijjaniya o laamo ho ma inchallah so laamimo ho maayi ko aljanna o foy Senghor diƴƴa hunde juuti o yaha o ceerno mi nani ko kalɗa ko o wi min nane koye mabɓe catholique he jeeyaɓe ko ardiɓe lawol Paul II te Italie koye ɓedde meɓe hen mi jaa finde subaka tan mi ɓooro hen ɗum ne tedde am seeɗa kono tan noon woni hen fof noon mami jabtomo o wi mami jabtomo ceerno mi nani mi jaaɓi o wi ɗum tan woni ko jinmi e ma sa waɗi ɗum a hokki kam hay hunde a heddanani mi moƴƴere sa waɗani ɗum ala ko dokkuɗami ceerno ko ɗum tan o wi sa waɗi ɗum hay hunde ala ko keddanɗami kono so tawi noon a waɗani ɗum ala fof ko dokkuɗa hay hunde mi sohlani o wi joni noon woni ganduɗa hoore ma jooɗima ɗo même temps fofoof jawle garso fof wonana heure timmude walla so ɓuuri ko seeɗa wonata walla heure uji ɗiɗi yo ganduɗa hoore ma joltibade takkusan yoni ɗon peene sappo e jooyi min juuɗe ceerno hamme baba ganduɗa nantinta min juuli ha min gayni yo min koyno ceerno Ibrahima Keɓe wonde won koddiɗam kanko waɗimi rende konde noɓe jaari toon ni alhamdulillahi rabbil alamina on jetten Allah ceerno no ruuɗi aduna ceerno kam ko Allah waɗi mo duuɗi aduna tan kanko sohli tan diino e sunno e deftere Allah nde ɗon tan o daari sa aɗa yiiɗi ko ɗon gonda tan sa yiiɗa ko ɗon goppatama kanko ko ɗon heddi wonde ko kulɗo Allah ko sunniyanke ko tijaniyanke
اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وسلم no tigi Baba Coly Ka a weltanama no fewi kadira namdal gotal tan Baba Coly walla namde ɗiɗi tan holno ceerno waddino e ceerno Gadja onne kadi a wiide ma woto kabruɗani hen on sifa no yarno hayso ko seeɗa ceerno Gadja de koye 61 wari mawluda haaldi ɗo e kori makko ni ɓiɓɓe makko ɓe mawluda liw andi kanko ko ñasiyu o gad banno somo juuɗo ko ni waɗata waɗa ni juuɗe makko kanko noon omo jotindiri e kori jamen liwnaɓe ɓe hawre ceerno ne no waɗa tuurde ne yafuuta ari ha Cilonɗo yiiɗi yiyoyde nen Dieynaba Baro noon yo Allah yafuno no kono ceerno yahata ceerno Ahmadou Baro ne yahata taw heɓe ngari ne dartamo to Mbour ɗo wi ceerno wimana o riwti kamɓe fof kanko ceerno Ahmadou Baro radiallahu taala anu o yi so tawi Allah waɗi mi yeehi oɗo Dieynaba mi hokki ɗum Sarif Aliou ko an hokkatamo dokkama Sarif Aliou ha Allah waɗi ngalɗa ceerno Baro wurti e joomum yo ha to jenas o hulti o nelani Sarif Aliou ari o hokki ɗum nen Dieynaba Baro joni noon nen Dieynaba Allah waɗi hurti min koddi tan liw kam e wuuro amen beele ko goto Allah waɗi noon ari ɗon noon kanko ceerno ne juuɗe woni yaɓoto hitande walla duuɓi ɗiɗi ummi noon Thilo yeehi liw yidde yeeydemo salminamo wonde ko ɓi ceerno mum Allah waɗi noon hawri ɗon e ceerno Gadja hawri ko mawluda kanko ceerno Gadja no jippoto ko Sarif Aliou ceerno ne jippi ko Sarif Aliou sababu ganduɗa hoore maɗa Dieynaba Baro Allah waɗi noon kamɓe fof ɓe mbaldi ɗon hen jamma ñande ko mawluda ɓe kadi ceerno Gadja fayi to Jamaso mbiyata Jakka Jamaso ari ɗon omo waɗa mawluda mo firo ko neɗɗo ganduɗo moƴƴo noon mo firo to firotono ɗo seɓɓe ɓe ne jaaha naayo mbaɗani fof on petto kanko Sarif Aliou ne wi ceerno min jiiɗi jettonɗa min mawlu o yaala mi dañta yaade jamani kam ganto tan o yaala min ñaagi yala o jaɓani kam ganto tan o leeli yaade ceerno kadi Sarif kadi ñaaguimo yo ar o ɗum noon felti yaade wono noon yaade Boubou Sene ceerno Hamme Baba ene wonɓe woɗɓe oyi walla no yaɓani ngal dental ceerno Ahmadou Allah sa ceerno Amadou Boyno oyi sa yimɓe poti oyi min Amadou kam mi jaɓani ɗum Allah ɓuuri ɓurdide fof ko yimɓe oyi ceerno Gadja oyi to joni no pilani Allah anda tan ko itti ɗum e pilani tan yini jooɗe leydi e kawsi Allah min ko ceerno Gadja nani ɗo walla min tawoytamo o tawata ko min tawoytamo wonde ko galle amen ɗo jippoto oyi no kawsi Allah jaggimo oɗo jiyaɗo Allah pilani hay goto wonani hankkadi kamɓe fof hakkillaji mabɓe hankkadi gonte ceerno wertanama Sadiata min mbi ceerno mo jooɗo pilan o yala Sadiata mo wertama ɗo tan jooɗi o yala wallahi e ceerno Abdoulaye no ɓe mbaddi hen hawa jooɗe e pilane o ƴefti ɗon yewtere an ɓe nani Pulaar kamɓe walla kodi jamen liwnaɓe ɓe yo wone yewtide l'islam o ceerno Hamme Baba ne nantina acca ha hunde juuti kamɓe fof mbakkete kuccite ceerno ha toɓe jusodiri e ceerno kamɓe kodi jamen liwnaɓe mbi ceerno minen noon min ñaaguima an no mbaɗa ni Allah wonko waɗema min ñaaguima ndiyam minen de min ngala ndiyam kala woynama 60 métre ko yarata hen diwan hay kolce sappo tawta ko woyndu huuri min mbala tan ko woyndi haydara min ngala eyyi ceerno sakkitiɓe duwaw mbiɗa andi hay duwaw ceerno sakkitiɓe on kay sakkitiɓe on duwoy son mbaɗi noon so Allah jaaɓi mon dañ ndiyam ɗum woni noon Allah waɗi paati galle jaatima no woni no ceerno Gadja noon yi tawimo ɗo jippi no suudu makko to woni yewtiddemo oyino wawi neɗɗo yiyata Allah neɗɗo yiyata Allah to koɗe nelaɗo Allah sallam ɗo tan eyyi ko ɗum wawata yiide Allah oyi ɗo ko ɗon tan wawata yiide Allah o wi mi yi aɗa waɗa ganduɗa hoore maɗa kalwaji aɗa juula ɗum ɗo aɗa ñaago ɗum ɗo a wiya a yiiga ɗum ɗo oyi fof wonani gonga fof no ko gonga ceerno Gadja o walla haali gonga
ومن وسيما ceerno Mouhammad Sira wi min wasima ya rutto ɗum ɗo heɓtude walde ma e Allah jalta e ko biyataɗo waɗa ko ɗum waɗa ko wi ceerno wonno bayete ceerno no ceerno hokkimo lawol siji ardinimo waɗimo kalifa e lawol he wellitimo weltimo woni noon woni ɗo noon ha ɓe kulti ceerno Fati an kadi ne ɗanngal mum l'islam kanko woni ko hunde juuti ha hunde juuti ummiti ɗon ari wuro men Madina Gounass urumiɗo ma won hitande walla ɓuuri o wi ceerno garmi tan min hannde ko ferande Allah e nelaɗo muɗum ferande l'islam o sunno ballami e diine he mi tawi ko kalɗa ɗo pap hay fof ɓurani ɗum wonde gonga e tede gasoji mbaɗan fof ndi mbaɗanmi ana tawa kono fof ko pillidi kalta fof ko gonga minen mi yewitima e maɗa o yala ya wonanam lumbal balaji gona jaati kam ko Allah nan ɗo awimi kono noon mbiɗa yiiɗi jaati ko Fouta Allah nan ga awima kono ɓerdam nan hetti Fouta mbiɗa yiiɗi Foutankoɓe mbiɗa yiiɗi Fouta mi jiɗmi gonanami toon jagse mi ari min daña to jippimi ɗum no joƴƴitinimi noon lumbal balaji kono so wona ɗum gaw ko perannoɗo aranno jooɗoɗo e wuuro he kono ceerno wimo yo jooɗo lumbal balaji ɗum joƴƴinimi lumbal balaji ɗum woni hankkadi no jotodiri e ceerno o liggodiri e ceerno hankkadi noon o tawi ceerno ko neɗɗo bawɗo wallude neɗɗo ha yetto Allah o tawi ganduɗa ceerno hono muɗum weeɓani e seerenɓe ɗum woni hankkadi o jotodiri e ceerno ɓe gollodiri e l'islam o e sunna o e tijani o ceerno hankkadi woni hokkimo o nokku amen o foof yo yama tourno omo hokken lawol tijaniya ɗum woni hankkadi hokkimi ɗon fof lawol tijaniya nokku amen ha Horfonde en ha lumbal balaji en ha Dinduɗi en ha Lumbi en ha fof woni ɓe fof ɓe hokki lawol tijani omo kanko ceerno Gadiane kadi ko neɗɗo moƴƴo kulɗo Allah sunniyanke tijaniyanke ko neɗɗo kadi ballowo niɓɓe e diine l'islam minen wonno minen kanko minen koddi minen tan gondi minen gandi alhaali makko fof alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin wino ceerno Baro Thialo Mio Saydou taccini maayo kay haydi wodi ko ɓe duya maayo he ko nandi hen ha siftorde ɗon kadi ko windande tan eyo kanko ceerno men ceerno Ahmadou Baro e ceerno Mouhammad Saydou jaaha ɗanngal l'islam yo ɓe kebli ha gasi ummi Dakaru ɓe payi Ndar ɓe payti galle jaatigui mabɓe haɓe jii Alaji Bayla kañum tuni wona 54 taw ko 53 koye ɗin duuɓi kam eyi 54 walla 53 eyi joni noon ɓe payti galle jaaɓe jii Alaji Bayla ne waɗi wele mum janggoya école mbi woodi de way kono Haalpulaar yahata ɗo ni wona mbiya Haalpulaar kay o wi noddemo ga tan e joom welare ga tan no tourni to welo makko are e seereɓe ɓe are ceerno Ahmadou Baro ceerno min goni e oto ma o minen de mi namto galle jaati kam no wiye kaari mi commune Fadibou galle o mbiɗa andi gaare mi hollama mbiɗa andi ɗo welo makko ardi tan oto me pawiyan haɓe jetti galle jaati o wi wona o wi Allah ko ɗo min pawi tan golla ko ɗo woni galle o eyi are ceerno Amadou Baro mbiɗa ñaagui duwaw ceerno Baro hokkimo duwaw o fokkito fayi jangde makko fayi école makko o wi ceerno Baro wi Mouhammad Siraji o wina watte o hakkille o wonata jaatiguma Dakaru ayi oɗo o wonata jaatiguma Dakaru e kawsi Allah eyyi woni noon ɓe goni ɗo ko Allah haaji ɓe ɗannima ɓe gaari joom Abdoul Alpha noon ko chef de canton e yo ganduɗa hoorema jaw ko gudduɗo ndiweɓɓe ceerno Baro ne kosam mum koye gudduɗo ndiweɓɓe kay jippi ko kanko tawi omo tonggui yimɓe fof o wi hande hay goto joftata hande sowona timminde lempo ceeɗu pulum ne wuuli ceerno Baro wimo ceerno Mouhammad Siraji o wina o hokkuma lawol tijani gardinamo e lawol ɗum ko hunde ko ceerno nofra o wi ceerno o no fokkanaɓe ɓe miskinaɓe o ñallina e nangue no tonga ma jooɓa lempo o yaha o dokkirimo wardine e lawol dokkemo lawol gardinamo e lawol he o dana ma Allah dandomo sa urini ɗo jawdi ma ne hissa sa woni ga jawdi ma ne songe to urdina koto hissa ɗo gasi ardimo hokkuma lawol nde gardinamo woni noon ceerno hokkimo lawol tija ardinimo e lawol he e kawsi Allah ɗum noon moƴƴi battane ceerno Amadou am mami haalumi battane makko
joni noon pokkiti han kadi ɓe naati e Fuuta o to ɓe naatno e Fuuta han kadi noon yo haɓe naati e maayo meɗen Kahayɗo ngo yo ɓe jari hen ɓe gukkiti e ndiyam ɓe tuuti e ndiyam ɓe mbi kala jarɗo e maayo meɗen Kahayɗo ngo ngoɗo maayo resende fleuve jarɗo yo Allah waɗɗum tijaniyanke yo Allah waɗɗum alɗum serhnama tijani hay sono wonani tijani mo jibini tijaniyanke mo jibini kadi tijaniyanke ɗum ko kamɓe mbaɗi ɗum ha lawol ngol fof maayo ngo fof fotiri kala jarɗo en ma Allah waɗɗum tijaniyanke so walani tijani ma jibini tijaniyanke eyyi woni noon hawri ɗo noon e ceerno Mouhamadou Lamine jaɓɓimo wiyimo ni minne mbiɗa yeltono ceerno ɗiɗo duuɓi fof mi yeehi ha jaamiɗo biyete Moustapha Balla to tewi gayi to Maggo o wimi ya jooɗo e ceerno o naara pamaro tew dojjo o wonata ceerno ma sowona on hay goto wawi wonde ceerno ma o wi ha Allah addi ceerno men ceerno Ahmadou Baro arde ceerno no yino ceerno o wi min ko yinmi ko gona ceerno o wi ala an wawa wonde ceerno ma an ɓuurima almude o wi an kay an tigui mbiɗa andi ko mbiyami ko ko noon worini joni noon ceerno Amadou Baro Mouhamadou Siradia o winama ala mo gonɗa wonde ceerno ma hande won ceerno makko ɗum addimo jabde wonde ceerno Mouhamadou Lamine Sow to Kahay eyyi min jotodiri ɗon ha gasi woni an kadi gasi ɗo noon woni no ɓe ɓenni e ɗanngal e Payakondo e Bakke Allah waɗi o neldi comci makko kanko ceerno men ceerno Ahmadou Baro o ceerno Hamidou Ndendour ko almudo makko yo comci ɗi guppe guila o yettaki yo comci ɗi ganduɗa hoore ma nelda ɗi guppa ceerno Hamidou noon wi ɗiɗo comci fotin puram yeero ndefe nder galle ko ɓeydare galle men kako ɓeydare makko amma fotin puram yeero e looteɗen kala ganduɗa hoore men godduɗo e ref ma Allah hokkuɗum afiya ɗimmo tataɓo mbaɗen ganduɗa hoore ma bidoŋaji meɗen maɓɓade walla bawgoɗe en fof so movima Allah hokkuɗum afiya ceerno Ahmadou Baro ɗum Allah waɗini ɗum ɗum kanko ceerno Ahmadou Baro radiallahu taala wi haɓe joofi garno no taccumi guppama pewnama feewi yo batu rewɓe hetti ga batu rewɓe o hetti ga mi hettino ga ceerno Baro haala tan ko tan wiyani ceerno mawɗo yo yokkitan julɓe ceerno haali l'islam o e sunna o e tijani o e aadaji e bidaji ɗi yo kadi asgal kadi sellata sowona lappa kala mo lappani on kam mi andu kam askani o wi kala mo lappani on kam fewjino hoore mum e lappori e goy on kam askani o haalima gasi o fayde rewɓe toon o wi kala jiɗɗo lawol tijani yo aro rokka ɗum watta ɗum e junggo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam kala jiɗɗo tijani yo aro makka ɗum ganduɗa watta ɗum e junggo nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam o yeehi haade rewɓe toon o hokkiɓe lawol tijani o hessiniɓe tijani e mabɓe jiihanɓe ɓe natti nder galle pofto kanko ceerno Hamidou no galle makko hay goto yaltani o suddi makko e taani ko ɓe e ɓiɓɓe makko e galle fof yo gon toon ha ceerno nan gara omo wonde ceerno Amadou Baro ande on ko ceerno makko o yetti o wi ceerno an noon lawol waɗi ko ya haɗɗo o wi ceerno Mouhamadou Saydou yo haɗɗo to ceerno Baro tan o ɓenni ɗum yiya gallo yiya ɓesgu ya o yetti ganduɗa hoore maɗa o wi ceerno ɓeɗo suddiɓam ɓeɗo ko taname ɓe ko sukaɓam ɓe ɗiɗi duwanɗaɓe jiɗɗi e lawol tijani fof dokka ɗum kestanaɓe tijani yo tan o wiyete ceerno Mouhamadou Saydou woni o wimo yo joto o yaha hay hunde ala ko wonde o yaha kanko hokkatma tijani ceerno Mouhamadou Saydou arata on hokkata tijani yo haysono ko kala ko joguinomo nawi kanko wondi hay hunde ala woni o wi a yahani ceerno ganduɗa hoore maɗa haali l'islam o haali sunna o haali tijani yo hokkiɓe tijani downiɓe hessiniɓe ni woni noon Allah waɗi noon ha gaɓe ummiti toon kadi ɓe paati Dakar ɓe garta ni ɗum wayi Alaji Sambo Alaji Amadou Ya noon jetten Allah kanko ceerno Hamidou Ndendorin to jiiɗama ɗo ala mo fondi ceerno Ahmadou Baro yo ummi ganduɗa hoore ma guila Ndendori omo salmina kadi ceerno Amadou Baro wonde puccu mo sodani ceerno Amadou Baro puccu so ƴeewa yaari ko koyngal mo ɗoyi puccu ngu wuro fof somo waala ɗon so fande wuro ngo ko yata boto kilo walla manka o tenere ware makko leɗɗe omo ɗoyi puccu makko o naata e wuro o ɗon o waalata o yiilo joom duɗal alɓurana sono yuni ɗon
o fof kadi waare nde o nde ko waare ceernam ceerno Amadou Baro kadi o ɓenna tawi ko noon tan o woori omo wonde pucce kadi wuro fof ngo waalata o tenata waare leɗɗe tawi ko tijaniyanke o watta ɗon waare nde ko waare ceerno makko ceerno Amadou Baro noon o woniri noon hawo yetti Mbour eyyi no yetti no Mbour yettode woodini Allah o waade Mbour ɗo tan o gayata kilo walla manque o rondi waare makko leɗɗe fof kadi ceerno Amadou Baro salmini ɗum so naati galle ceerno Amadou Baro radiallahu taala anhu o watta kofoni o watta kala mo no dadi tan omo liggono ceerno Amadou Baro hani ceerno Amadou Baro accitima fof ɗum waɗi noon ceerno Amadou Baro hajjode nde ko ceerno hajjanimo e ceerno hajjanimo o arti jaɓɓimo wima ceerno o wima o wi no jaaɗo makko o ko gaddanɗa men o wi wonno Mouhamadou Siraja mi leeli yaade tan ko heewi nawama mi tawi toon guiɗgol noon mi addi ɗum o wi an kam guiɗgol ngol gaɗa dokkuɗa almuɓe ma omo hokkingol ceerno Hamidou Ndindori eyi ayi ko ni o wi kadi guiɗgol ngol gadduɗa kadi dokkuɗa kadi almuɓe ma o wi Mouhamadou Siraja mi hokkimo kadi o deƴƴo kadi ceerno wi guiɗgol kadi ngol gadduɗa ngol dokkuɗa almuɓe o wi mbiɗa andi mi haalani mbiɗa andi mi haalani o wi guiɗgol ngol gadduɗa ngol yanta sukaɓe ma ceerno o itti joomum hokki ceerno Mouhamadou Saliou andi a laaɓi kam reedu Allah yoɓa moƴƴere ceerno itti joomum hokki Mouhamadou Maysour Baro ngol woni tatomol ngol wani hanga ɗo han kadi o rompini allahumma salli ala seydina Muhammadin sallim mi tubini Allah no mbiɗa ñaagui on yaafo so ko haala o fewani wona yiɗandam so tawi ko fewi ɗum ko Allah moƴƴini tan fewni o natama ga Allah jarama on jarama yo Allah teddi noon yo Allah waɗan jobdi moƴƴiri mi tubini Allah mi tubini l'islam o e sunna o e tijani o fof mbiɗa ñaagui on yaafuya kadi suude o feewi allahumma salli ala seydina Muhammadin sallim kono tigui bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Saltima Dakar FM enen kala nande e ɗiɗo konngodi payodinɗi baydiɗi hon jinnaɗum Baba Coly ka haɗɗode daggal Sifaw inchallahu mawla woni bandiraɓe kala weltare e ɓeydare nde wonno so wiyama so seraji din so Seydou wiyama ceerno Ahmadou Baro sikkala ko weltare mawde ɓeɗo kala ko l'islam e diine e jokker enɗam ɗum to woni haaju men e beltanima julɓe kala e kuuɓal no bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe jokken e heɗade yewtere